faako mawtoowo o wayno faako ɗumɗe sirruɗum nder en juli annabi nabaare wonde annabaare timmuɗo timmiɗoɗa ɗum weltare mawde ngam muccidde ɓesɗo foɗɗinaɗo ngam arde rendude e moɗon ndeɗo weltare ma woɗo jigiɗe jamma bela e nder wuro ngo ha tekki e sukaɓe wuro ngo ndeɓe ceddiniri en oɗo jigiɗe ko ɗum waɗi garan meɗen ngam ceddinirdeɓe ɗeɗo jime taw jime ɗe ina mofti gandam fewde e wuro ngo ha tekki e ɓesgu wuro ngo bandiraɓe tedduɓe on ko naama e kuugal jettoje godani jomiraɓe joom ɓuural o salminago toɗɗigo fewde e sukaɓe fonɗo ɓuural weltare wodani en e ngal kawral ko darade e dadade e dow pellital sabu andude neɗɗo ko cimtol jogade yakare aduna ko dartol e tawno aduna ko cimtol neɗɗo ko dartol kono kadi aduna kala koye saaha saaha kala e taari mum taari kala e yiɗu mum ɓe mbadi gurdam mumen saaha ɓe nak cimti kettoto haabata wawi kala noon yo sah saaha mum hade saaha mum sahede e nder saaha mum daña mettimɓe e nder wondude saaha mum kadi neɗɗo kala ene jogui nulal fewde e leñol mum fewde e rendo mum fewde e wuuro mum jogade yakare